Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray woodi e lande buy hewtuɗe en ɗo. Jooni haray en aray wedditangol ɗe ustaazu en, ɓe waawana en jaabanaade en ɗe ɗo bi'idhnillahi ta'ala. En tori Allah waɗan ɓe tawfiq e mum. Haray landal aranal ngal ɗo, ko sonnaajo landi wondema kamɓe sonnaaɓe si ɓe juulude, taway sonnaaɓe goo hino welsindii hiɓɓindirgol koyɗe ɗen, teppe ɗen. Hii, si tawii ɓe juulidude jamaa. Jooni non, hii, hara nde welsindaare ɗon, hara ɓe faamu hiɓɓindirgol koyɗe ɗen, maa teppe ɗen, ko worɓe ɓen tun heerori ɗun, kaa wano ɗun shar'iniranaa worɓe ɓen non ka julde, rewɓe ɓen kadi wa kadhalik. Naam. الحمد لله وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray landal fii sonnaaɓe ko ɓe landii ɗoo kon julde maɓɓe e julde worɓe ɓen, si tawii no woodi ka hawti, no woodi ka serti. Karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe serti faamugol ɗun. No gasa woɓɓe sonnaaɓe haray ko faaminaaɓe, yoga e faamuuji karamokooɓe, faamuɓe wondema anna hay'ata al-mar'a war-rajul takhtalifu haala salah. No woodi e fuqahaa'uɓe faamuɓe ɗun. Ɓe nganndi ko ɓen ɗaɓɓirta sonnaajo al-indimam wa adamu tawarruk fi salah wa adamu tajafi fi salah haala sujud. Ɓe innay sonnaajo ko ɗaɓɓiraa kañum ko mooɓitagol. Ɓen non faamuɓe ngun faamu, ɓe jaɓataa yo hiɓɓindir koyngal makko e koyngal goɗɗo goo, ko waɗi ɗun bonnay ko ɓe wi'i kon yo mooɓito. Ɓe wi'a yo mooɓito so juula. Si ɓe wi'i koyɗe ɗen hiɓɓondiray wano worɓe ɓen, ɗun ɗon haray boniray madhabu maɓɓe on. Si tawii ko e juuɗe ɓee ɗoo ɓe ɗetti, haray no woodi faamuɓe ɗun. Kono konngol sellungol ngol, wano Imam Ibn Hazmin al-Zahiri rahimahullah, e yaaduɓe maɓɓe, Imamu Shawkani, e yaaduɓe maɓɓe, Imamu Sana'ani, sembini ɓe, ɓuri ɓe tiiɗinde Sheikhul Albani e wuuridaaɓe ɓen, ɓe maaki, "An-nisa'u shaqa'iqur rijal. Ma qila lirrijali, qila linnisa'i. Illa fima warada fihi nassun yukhassisu kulla jinsin an ghayrihi." Si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," nde ɗo yamiroore muwajjahun ila nisa kama wujjiha ila rijal. Ka ɓe maaki ɗon, "Latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum," wa fi riwaya bayna wujuhikum. Ɗun ɗo kadi no fewti annisa, wano fewtiri arrijal. Ngol ɗo konngol ɓuri sellude. Ko waɗi konngol wi'ungol ngol ko ma o waɗa indimam, o serta e gorko on ka hay'atu sala, ko ijtihadun fi mawridin nas. La ijtihada fi mawridin nas. Tinnagol sellataa si tawi nassu no waali. Peesugol sellataa si nassu no waali. Konngol yaarugol ɗaangol ko tinni ɗum, hanndini sonnaajo on e on ɗon hay'a. Nassuuji ɗin, fewtinaaɗi ɗin, ko fewti worɓe ɓen kon no fewti sonnaaɓe ɓen, haa heɓen e Nelaaɗo on ittitugol ɓe kamɓe tigiri sonnaaɓe ɓen. Sen heɓaali ɗum, haray yabqal umumu ala madha? Ala umumihi. Yabqal umumu ala umumihi hatta yarida nassun yukhassisul umum. Biduni mukhassisin, al aslu yaqulu yabqal umumu ala umumihi. Ka Nelaaɗo ɓe maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," hadha am. Sonnaaɓe ɓen no naatori ɗon. "Latusawwunna sufufakum," hadha am. Yabqa hadha al umum ala umumihi hatta yarida dalilun yukhassisuhu. Fabidunihi fal ijtihadu fi mawridi nassi la yu'tabar. Mafhum? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. sonnaaɓe ɓen kono worɓe ɓen juulirta non, haani juulirde haa heɓoo e sar'inoowo on, wi'ugol ɗoo on ta ɓe waɗir ni, ɗoo on yo ɓe waɗir ni. Si ɗum heɗaaki, en heddinay ɓe ka yamiraɗen ɗon, ko ɗon ɓe yamirora. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Naam, haray lanndal ɗimmal ngal, woɓɓe lanndi no annda hino yamira lootanagol juma maa lootagol ñannde juma. Jooni non, on anniye mo on tigi loototoo ñannde juma, ko fii ñallal ngal e hoore mum on tigi anniyantoo, kaa ko fii julde juma nde on tigi juuloyta nden anniyantoo? Naam. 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 Lootagol ñannde juma, wanaa ñalaande juma nden lootante. Aslan. Ko julde juma nden lootante. Ko ɗum mo waɗɗaaki yahugol juma, waɗɗaaki o looto ñannde juma. Alaysa kadhalik? Bele. Sonnaajo waɗɗaaki o looto ñannde juma. Ko waɗi yahugol juma waɗɗaaki mo. Si tawno lootagol ngol ko ñalaande nden sar'inanano, harayno yahoowo e mo yahataa no waɗɗii waɗa fii ñalaande nden. Idan, ghuslu yawmil jumu'a ko lil jumu'a. Si tawno ghuslu on ko lil yawmi, la jaza salatu summa al ghuslu. Hal hadha ma'qulun? La. Nde tawno sellata on ti yaha juuloya, salligo haa gayna yaha juuloya arta, lootanoo juma on. Ɗum ɗo feewaa ka? Ɓay ɗum ɗo feewaa, ko honɗum wonaa lootaneede? Ko ñalaande nden, kaa ko julde nden? Julde nden. Julde nden. Gasi, ko julde nden lootante, wonaa ñalaande nden. Ñalaande nden, ko lootante e nder mayre, ko ɓay julde nden, ko e nder mayre woni. Kono lootagol ngol jogondiraa e ñalaande nden, ko julde nden jogondiri. Ko ɗum mo waɗɗaaki juuloygol, waɗɗaaki o lootanoo ñalaande nden. Mafhum? Naam, wallahu ta'ala a'lam. Naam. Haray ɗo lanndal kammal ngal, woodi musiɓɓe weeɓituɓe ɗo, woodi e musiɗɗo maɓɓe faalanooɗo ɓe jonnude place. Jooni non e tanƴinaare maɓɓe on ɗon place o kelɗa. Si tawii ɓe ƴettii ɓe innii ɓe yeeyay on ɗon place, place on no waawi perdude. Tawa non jooni ɓe hulii ta place on perdu tawata ɗin mbuuɗi perduɗi ɗon ko kamɓe waɗɗotoo yoɓugol ɗi. Jooni non jom place on inni wondema ella alaa, jogo tun place on yeeyaa. Fof e mum kadi, si perdi heɓoyke ton, haray ɗum ɗon wanaa a waɗɗii yoɓugol, maa ɗum si sattinantaama e muɗum. Jooni non ɓaa oo ɗoo o nanii ɗum ɗoo, mo anndi ko ɓe musiɓɓe, o jaɓi, ɓe regli place on, o fuɗɗii gollude. Kono e nder no gollirta non, o tawa marsement alaa yahude. Après, o forsa jom place on, e wonde accu regilen, annden ko honno fewndorɗen. Wonde ɗum ronka laataade, kono yahoyi haa nde ɗum laatinoo ɓe regli tawi woodii perduɗi. Jooni jom place on inni ɗin perduɗi ɗon, haray ko sa yoɓay lan ɗi maa ɗum haray mi winndii ɗi ko e konti ñamaande ko ñawliɗaa lan. Jooni non haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam. Mi sikki tun ngal ɗo lanndal, ko fii en wowlu ngal tun ngal ariri ɗo. Hay mo jannga no renti tooñe ɗen ɗo, si ko nii woniri ka. Ene ñaawugol ɗum ɗo no lanndii binndi ɗuuɗuɗi. Ɗo no laaɓi. Ɗo no laaɓi. Ɗum ɗo na ganndal ɗuuɗungal haa to njinni. A jogito place o. A place o miɗo hulita mi jogo mo o perda. O ƴettu jogoɗaa. Si perdii wanaa an perdini, haray kadi a lanndoytaake ɗum. Awa, en golliile awa le perdi, a yoɓay. Mustahil. Ɗum ɗo no lanndi dalil, ɗum ɗo. Jaabotooɗo ngal ɗo no hatonjinni ganndal ɗuuɗungal. Hay mo jannga, tooñe wona alɗo. Tooñe woni. Almuslimuna ala maada? Ala shuruti. Julɓe ɓen ko e dow shartiiji ɗi ɓe shartodi ɗin woni ko yahata. Ka shari'a Joomi meɗen, ɗin perduɗi ɗon, si tawii kanko naa kanko ñaami ɗi, ko e nder golle ɗen woni ko ɗi perdi, Ka Joomi meɗen o lannditataake ɗi, hay si oya winndii ɗi e haqqe makko. Laysa mas'ulan. Ko waɗi o sartinno. Mi ƴettataa ɓay miɗo huli wata perdu. Ƴettu hay si perdi a yoɓataa. Si o ñaamii non ton ko laaɓani mo, kanko ñaami ko haldaaka, ɗin no e daande makko. Kala perduɗi e nder golle ɗen, ɓayri ko non fewndori, jokkaa mo. Aslan, almudaraba, jonnaaɗo jawdi, no funsude doole muuɗum golla, junngo makko ngon ko hoolaango, si o welsindaaki o jaggitaali, si jawdi perdi, sari'a yoɓintaa mo. Hay si goɗɗo wi'i ɗa ñawlii lan, haray o ñawlaaki. Few, taw faamen maanditoɗen ɗum moƴƴa. E hino ɗo jawdi 10 millions, gollu. Awa, min mi alaa hay mbuuɗu, mi waɗay doole an ɗen. Si tawii heɓike, en regilay pecce ɗiɗi maa pecce tati no fottirɗen wo. Awa, mi waɗii ko mi waawi kon, wano waɗirɗaa ko waawuɗaa kon non. Kono non perdi, awa, si perdi, ka perduɗaa ɗon mbuuɗi maa ɗin, yangi fina dawa golle an ɗen, min kadi ko ɗum mi perdi ton. Ñamaande goo winndataake e hoore an, mi alaa ko mi yoɓira. Sariya jaɓataa ɗum. Hay si tawi jon jawdi ndin non wi'i ɗa ñawlii lan, naa goonga makko. So o winndii e daande makko, o joganaaki mo hay mbuuɗu. Bay'ul mudaraba jaɓataa ɗum. Hay si yimɓe ɓen no waɗde, kono sariya newnaa ɗum. No ɓeydi laaɓude non kadi fewndo ɗo, mi ƴettataa ɓay mi hoolaaki, ƴettu naa hay huunde, miɗo huli wata perdu, si perdi wanaa an perdini mi lanndataako ma, perdi a yoɓay, naa goonga, o yoɓataa. Ɗum ɗo lanndaaki dalil ɗuuɗuɗo ka. Ɗo tooñe ɗen laaɓa waalaaki. Ɗe laaɓi. Ɗo hay fuu jokkaama. Si oya winndi e daande makko hara ko nii woniri, haray o tooñi. O yoɓataa ɗi kadi. Waɗɗaaki mo yoɓugol ɗi kadi few ka sari'a. En anndaa non so doolataa mo o yoɓina mo ɗi, en anndaa ɗum ɗo. Kono ka sari'a, ɗi alaa e daande makko. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Naam. Haray ɗo lanndal nayaɓal ngal. Ɓee ɗoo ɓe lanndii wonndema hino woodi e neɗɗo, maa si tawii woodii e neɗɗo mo tawata himo nawni. Jooni non, e nder ko o nawni kon, o ñawndorii lekkeele dagiiɗe ɗen ka laptaane, o ndikkaali. O ñawndorii kadi moccitorgol Alqur'aan, kañum e moccitorɗi ɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam janni, ɗum kadi fow o ndikkaali. E hoore nde ko ɗum ɗoo woni ko dagii kon. Yarli jooni, si tawii himo mari tama'u, si o ñawndorii ko harmi kon, wano wa ƴawgol karamoko e ko waytata wano non, yarli ɓaa mo tanƴinii heɓugol cellal e mum hino daganoo mo waɗugol ɗum ɗon fii yo waawu hettude cellal makko ngal. Naam. Ɗon holnaaki. So yehi ton non o heɓaali cellal, o maayori nder mum. Haray moƴƴaali ka. Ɗon moƴƴaali. Mbile, e ndura, e ndaara, kataba. Neɗɗo haanaa wallitorde ɗum. Ko waɗi ɗum hino mari badiil. No woodi ko lontotoo. Julɗo, en yewtiino ñalorma. Kala ko yanani julɗo, awwalu babin yatruquhu, damal ngal o attotoo konkude e kala annde nde o mari, huwa babu du'a. Awwalan. Ko lorrata kon ko jamaa on yeggitay Joomi meɗen, yaha konkoya baafe fow tawa alaa udditaangal, sakkitoo arde non inna jooni de du'a. Ɗum ɗon alaa nafoore. Kala ko neɗɗo on heɓi e jarrabuyee, damal ngal o attotoo konkude fii ɗum, ko hakkunde makko e Joomi makko, o juulay darɗe ɗiɗi. O juula, o toroo Joomi makko, hara o jokkor Joomi meɗen ɗen darɗe ɗiɗi, fii yo Joomi men huntan mo oo haaju, maa yo ɓantan mo oo jarrabuyee, o jokka non hannde kadi sabuuji ɗin, ko ɗon no tanƴinaa, ko ɗon tanƴinaa, Joomi men no fewtini mo ka o hawritoyta e sabu on. Kono so o yehii kanko tun ɗaɓɓugol lekki, o anndaa ka lekki kin woni, o toraaki annduɗo on yo sappin mo, ko honno o hawritiroyta? Ko ɗo woni toɓɓere ñande nde. Addu'a qabla kulli shay'in. Addu'a ma'a kulli shay'in. Addu'a ala kulli halin. Ko ɗum ɗo woni ko attorte. Wata julɗo accuwa ɗum ɗon, wi'a wallitoray ndaaro. Ɓay o waɗi ko dagi kon fof o heɓaali, haray yo jooni yo yaw ka harmi ton. So o heɓoyaali ton cellal, o hutondiri e joomi men. So o maayi kan ton, haray yo eɓɓitu ko wowlanoyam. Kono no wowlanoytam? Eyi. Haray ɗon ko wasiyotoɗen mo, ko yo yiltito ɓaawo fuɗɗitoro ka fuɗɗorteɗo. Yo konku damal du'a. Yo ndaaru waktuuji jaabinteeɗi du'a ɗi. O uddita ɓernde nden, o laɓɓina nde. O salligoo ko laaɓi, o juula, o ɓanta juuɗe makko ɗen, o fewta joomi men. O toroo mo waktuuji jaabinteeɗi ɗi. Tentinii ɓaawo juma, ñande juma ɓaawo alansara. Hakkunde ɗon e futuro. Ko waktu mo Nelaaɗo on fodi, hawritataa e on waktu jiyaaɗo torotooɗo joomi men haaju mum, sinaa joomi men huntanay mo haaju on. Waktu sahar, ka wennaango, ka subaka on naatata ɗon. Ɓaawo julɗeele farillaaji ɗin, e ko nande e muɗum, ɓaawo noddinaa ndun hakkunde ɗon e darneede. Ɗiɗo nokkel si neɗɗo on ayniti, wa alaha fi du'a, Allahu yastajibu lahu. Haray ko ngal ɗo damal woni ko julɗo jonnete, wata o naatu e damal harmungal, wondude e tamaw o fellita. Hay si mo fellituno, ko joom men harminani kon, o harmini. O addi ko lontinta ko harmi kon. Ko on o accirta ko dagi kon, o yahana ko harmi kon. No feewa, to julɗo waɗ ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala hisin en, ndikkena nawnuɓe ɓen, ɓanta jarrabuyeeji ɗin. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Naam. Ray lanndal jowaɓal ngal, woodi e musiɓɓe wi'uɓe, kamɓe ko ɓe remayɓe o pompiteeri. Jooni non, e nder ko ɓe remata pompiteeri on kon, ɓe ɓe woni e gollidude ɓen ka ngal ɗo demal ka awdiiji. Jooni ɓen ɗon, si tawii ɓe jonnay kamɓe remooɓe ɓen awdiiji ɗin, hiɓe waawi innude tun, "Min jonniima kun ɗo saaku, ko 25 kilo woni ton." Tawa peesaaka anndaa si ko 25 kilo. No gasa sa goɗɗum peesete tawa ko 20 kilo. Nde ɓe jonna awdi ndin, faalaaɓe remirde ɓe. Jooni non si aroyi haa remuɓe ɓe, ɓe remi, ɓe faalaa jonnitude ɓeya e ndin ɗon awdi, hara ko pompiteeri, ɗon ɓe innay ko maa peese. Ɗon ɓe innay ko maa peese, annde si tawii ko ɓe jonniti ɓe kon hino timmi 25 kilo e si timma. Jooni non aranun ko ɓe jonnata ɓe kamɓe ɓe, innu tun ɓe jonni ɓe kun ɗo saaku hun, kono tawi ɓeya si, woɓɓen si yehi peesitoyke tawi ko 20 kilo, timma 25 kilo. Jooni non kamɓe wo, ɓe humpitike wondema ɗum ɗo ko gollal ngal tawata riba hino e maggal. Jooni non si tawii faamu maɓɓe ngun hino selli, riba hino e mu'un, haray ɓe lanndii ɗo immorde e maako Ustaaz, jooni haray ɓe yottinana jamaa heddiiɓe ɓen kadi. Kala duumiiɗo e mu'un, o annda himo duumii e riba. Maa o, si no dagi, kamɓe kadi ɓe annda ko honno si ɓe yiltitoto ɓe jokkita golle ɗen si ko honno. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam. Eyi, naam. Jooni, qaida usuliya no woodi. Waaliiɗo fii sifa ɗiɗo piiji wi'uɗo: Al jahlu bit tasawi kal ilmi bit tafadul. Ka, o ko qaida anndaa ɗum, ka talabatul ilm. Kala ko jonnuɗaa neɗɗo tawi koko peesete, maa koko etete, tawi o anndaa ko wi'uɗaa kon, si ko ɗum woni ton, haray ko pellet, ko wi'uɗaa kon wanaa ɗum woni ton. Ko imma no ɓurti, maa no jaasi. Al jahlu bit tasawi, majjeede nden si tawii no fota ter ko wi'aa kon, haray kal ilmi bit tafaduli, yanzilu manzilatal ilmi bit tafadul. Haray naa ɗum ɗo woni ton. Jooni non, si tawi neɗɗo no jonnude awdi, O peesata. Si mo hettude ñamaande ko ñawlunoo kon awdi ndi, ma peese timma. Ko nun Joomi men wi'i e Suuratul Mutaffifin: "Fawaylun lil mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wa idha kaluhum aw wazanuhum", ɗon kañum yukhsirun. O wi'i: "Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin adhimin, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin." Ko honno ɓe waɗoyta? Oɗo aya no juuɗe men ka. Imo ley Suratul Mutaffifin. Ko non o wiyete. Simoore ɗuytooɓe peese ɓen. Si ɓe jonnude goɗɗo, na yo timmu. Si ɓe hettude, timmay tis. Kana ɗum lanndaade. Ɗum ɗo. Ene, hara aya on araano. Si ko nunɗal tun ɗaɓɓa, tooñe wona ɗum. Ina jeya asbabu tahrimi al bay'i al dhulm wal gharar wal jahala wal ghish wal riba. Gootum e ɗi si naataali e muamala, yabqa al muamala ala aslihi aw ala asliha. Si tawi jahal naataali, gharar naataali, ghish naataali, riba naataali, haray hannde kadi heddoto ala al asli. Kono noon ɗo janfa naati ɗo. Jooni hino ɗo ko 25 kilo. Peese ngo o waye. 25 wiimi wonto. Ƴettu yaha. Ka hoolaaki, sa hoolaaki wallin ɗon yaha. Ɓay o alaa ka o rewa nokku goo taw ma o ɗen. So yehi o gaynoyi o artiroyi, o inni hino ɗo 25 ko jonnuno ɗon mi kon. Peesi mi ndaara. Laa ko 25 peesu wi, maa ɗum mi ñawlitataama hannde kadi. Tooñe wonaal ɗo. Ene, julɓe ɓen ko ni waɗirta hakkunde mum. Ɗon anndi ko ɗum ɓuri yurmude. Ko ɓuri yurmude. Ko nde saakuhum peesete. 25 kilo, ma 50 kilo, maaro ma sukka, ka heeferaaɓe ɓe. Yaha ka port e juuɗe keefeero, no fokkiti ka julɓe ɓe. Ƴawa ka bateau e juuɗe heeferaaɓe, no fokkiti ka julɓe ɓe. Ara tippo ka port julɓe ɓen. Kun ɗuyte ɗon si julɗo hen ɗon. Ɗo. Wallahi no wi'u. Ka ala. Ene, en alaa julɓe tufooɓe saaku maaro. Sukkooɓe. Ka ɓe alaa tufirkoye ɓo maaro. Yuppir ɗum. Saaku fof no woodi ko ɓe ɗuyta. Si ko rewi e dow, e juuɗe julɓe njowo, si hendiɗaa kun, faamu kilo 5 ɗuyti kun. Heeferaaɓe memata. Keefeero on si wi ko 5 kilo, yer julɗo hendaaki ko 5 kilo won. Si julɗo hendike, julɗo on no waawi ɗuytude si jonna julɗo on. Ko honɗum e diina ni ka? Ko honɗum e diina ni? Ko honno julɗo janforto julɗo hara ko ayaaɗan? Ko ɗum si Imaamu Shaafi alayhi rahmatullah, ɓe maakuno ñande goo, "Na'ibu zamanina wal aybu fiina, wa ma li zamanina aybun siwana, wa laysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin, wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyanan." Kayfa? Ndaare janfa. Ƴettu ko 25 kilo won ton, ndaarataake non. Sa artiri 25 kilo on, en ndaaray si ko ɗum arti. Waɗi ɗum ɗo ko tooñe ni ka. Si julɗo golliri ni haa heɓi, ene o ko ko dagi woni ñaamude ɗo, ɗo. Si o ɗo darni ɗo, jombi ɗo, hoɗi ɗo, wuuri ɗo. A, si lajal arani o, o felliti, o yiltataako. O no mari ko miijo ko ɗum. Tawi waɗu ɗum. Tawi waɗu ɗum. Tawi waɗu ɗum. Ko a yiɗana hoore ma o, ta yiɗan julɗo. Ko yiɗanɗa hoore ma o, yiɗan ɗum julɗo. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." So ñawli 25 kilo yo peese, si koko peesete. Ma yo ete, si koko etete. Si o ya artiri, yo peese, ma yo ete. Ko waɗi kullu qardin jarra naf'an bi shartin fa huwa riba. Ñamaande haana pooɗude nafoore sartinaande. Ñamaande pooɗay nafoore sartinaande tun riba wuure. Riba non no hulɓini haa ka Nelaaɗo on ɓe maaki, alayhi salatu wassalam, riba no fecci pecce 73. Ɓe maaki toɓɓere ɓurnde fanɗude e geɓal riba hino fota wande neɗɗo ñaamata mbuuɗu. Si neɗɗo julɗo ñaami mbuuɗu wootu riba, hara himo anndi bakkaatu mun no mawni ɓuri nde gorko yiidata e yumma mun jibinɗo ɗum on mbaldi hara mo anndi. Fotata dey no ɓuri. Bakkaatu on ɗum ɗa no ɓuri. Mislu an yankiha rajulu ummahu. Jooni non ɗum ɗa si goɗɗo sutiniima ɗum a ɓortoto wari ndi ɗon. Ɗum ɗa non a hulata few. An ɗa anndi ko huletee. Ko ɗum si Imaamu Shawkani ɓe yewtuno ñande goo ɓe ni, "Ya Shawkani, laqad asma'ta law nadayta hayyan, walakin la hayata liman tunadi. Walaw naran nafakhta biha adaa'at, walakinnaka tanfukhu fi ramadi." Woɓɓe a wowlay haa sinaa ɗum o hadiisi Nelaaɗo ɗo. O yoni ko yondina ma e riba yerɗa wuuri. Ɓe maaki ko ɓuri fanɗude e geɓal riba bakkaatu. Ko ɓuri fanɗude e muuɗum, hino mawni ɓuri nde gorko yiidata e yumma mum jibinɗo ɗum on mbalndi bakkaatu eɓɓondira. Ko honɗum neɗɗo ɗaɓɓata ɓaawo ɗum no susa ɗon? On. Sa wi'ama ɗum ko riba, Ceerno. Dogu dogande, ko dogata ngayuuri barminaandi ta ndi hewto. Rento ɗen riba, riba fii mum fanɗa. Riba ko tooñe kadi. Ɗee ɗoo ko tooñe laaɓuɗe. Yo Allah subhanahu wa taala laɓɓin en e muuɗum, artira en e diina makko kan artande labaande, o newnana en faggorgol no laaɓi hay si ɗuuɗa barkay, o danda en mooɓugol ko harmi ma en accen ɗo lettoyɗen yimɓe ɓen nafitora alaa nafoore. Wallahu taala a'lam wa a'lam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, lanndal jeegaɓal ngal, ɓee ɗoo ɓe lanndi sonnaajo piiliiɗo. Hiɓe anndi wonndema o memataa Qur'aana on. Jooni non e faamu maɓɓe on ɗoo ko Qur'aana on fow. Jooni non si wonii hara ko juz'u ka Qur'aana, wano juz'u amma maa tabaara e ko waytotoo non. No daganoo mo nde o mema ɗum ɗon ɓaa haray maa kaamilu on fow. Naam. Naam. Haray mas'ala memugol sonnaajo Alqur'aan. No wi'irɗen ni naane, ino jeyaa e mas'alaaji lurraaɗi ɗin. Sifa ɗi mas'alaaji, ko ɓurata moƴƴude e julɓe ɓen, ko waɗugol ɗi ard bi adillatiha. Neɗɗo on ƴetta huunde nden, biqtina'in bi adillatiha la bi qawlil qa'ili. Ko waɗi sa ƴettiri mas'ala fii wowluɗo on, ko haa yi'oyaa ɓurɗo on e wowlooɓe ɓen, a sanjay ɗum. Kono sa ƴettiri mas'ala dalil makko on, si wanaa dalil ɓurɗo on ɗon, a heddoday e mas'ala. Mas'ala memugol Alqur'aan, hara alaa salligi, maa hino fiili, al-a'immatul arba'a, e yaaduɓe maɓɓe, lurral yanaali hakkunde maɓɓe. Yer ko mi annditi kon harmugol memugol Qur'aan, wonande mo alaa laaɓal. Ko anndira memugol, dagingol memugol Alqur'aan, hara alaa salligi, ko Daawuda al-Zahiri woni arano. Sembini ɓe Imaamu Ibnu Hazmi, tiiɗini ɓe Imaamu Shawkaani, wallitii ɓe Imaamu Sana'aani, ombi baafal maɓɓe ngal Sheikhul Albani. Ɓee ɗoo ɓe wi'i, albara'atul asliya, hiɓe jogitii ɗum kamɓe, yujizu massal Qur'an bila wudu'in wa bila tahara. Ɓe maaki fii honɗum? No harmi no hatonjinni e dalil. Si dalil araali, faamu tun harminta. Karamokooɓe heddiiɓe haɗuɓe ɗum ɗon ɓen fow, ɓe wi'i si dalil araali nassu sappiiɗo, hino woodi dalaa'iluuji wonayɗi qariina, hollayɗi hurmatul Qur'an, baqa'uhu fi qulubil muslimin, heddataa ko wondude e ñosagol nde ala kulli haalin wa ma kulli ahad. Awa non jooni, heddingol mawnugol nde ka nder ɓerɗe on, Ɗum ɗon ko amrun maqsudun dhati. Yo Qur'aana wo taw hino serti e livre. Yo Qur'aan yo sertu e deftere sharhaande. Qur'aana yo sertu e kaye winndaaɗo. Ɗum ɗon waawi wonde wo, si en wi'ii mo meemay Qur'aan, ko maa eɓɓita ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Ko wanaa Qur'aana kon, no fewndorɗaa wo ɗa waawi meemude. Si fow wonii gootum, tiiɗataa ka ɓerɗe si wanaa gootum. Kaa no waawi ɓurdoyde on sey. Si tawii deftere kala nde faalɗaa, a lanndataako si ɗa mari salligi. A ɗettay tun. Si a ɗetti, a fokkitanii Qur'aan, a wi'ay dey mi alaa salligi. Subhaanallah. Yahaa salligoɗaa si araa ɗettaande. Ɗum ɗo holli ka ɓernde maa hino ɓurdi. Kono si a ɗettay fow, ala kulli haalin, hay so nassu araali wi'i hino harmi few, kono ɓayri maqsudun dhati no waali, woni ta'dhimu sha'airillah, wa min a'zami wa akbari ash-sha'air madha? Kitabullah. Mawningol nde kala ka reweteende mawna ka ɓerɗe, no haanaa reeneede. Si en udditii damal fiiliiɗo e meemu Alqur'aan, fiiliiɗo e naatu ka juulirde jooɗo, salligiiɗo e meemu Qur'aan, mo salligaaki yo ɗettu Qur'aan. Haray ko honno nde Qur'aanaare mawnirta ka nder ɓernde nde serta e heddiiɗe ɗen e defte ɗen? Haray no heddi ka wonira? Haray alaa. Jooni non ɓayri ɗum ɗaa ko huunde faandaande, haray ka rewetee ɗon, si tawii naa ka harmi fii ko wi'aa yo mawnine kon yo mawnu, wata jaasu ka ɓerɗe, ɗum ɗon haɗataake few. Bara'atul asliya gollitirtaake ɗo haa wara ka ɓerɗe julɓe ɓen ko tawata hiɓe ɗaɓɓiraa mawningol. Woni deftere nden. Ko ɗii ɗo ɓeeɗa jaabii ɓee ɗo, ɓeeɗa ko jaabii ɗiiɗa, wondema menen ɓay tun nassu araali, wi'i wata meeme. Dalil no ari, kono ko mo ɓe jaɓaano selli, la yamassul Qur'an illa tahir. Ɓe wi'i o sella. Ɓeeɗa karamokooɓe wi'i himo selli. Ɓe wi'i hay si o selli, tahir ko ismu jins. Ko mooɓay ɗum. Kafir, maana tahir muslim. Tahir mutawaddi. Ɗiɗo ɗiɗi ɓay ɗi ɗettay, a jooni wi'en keefeero dagataako ka meema. Ɓay laaɓal makko ngal ko huuɓitungal. Kono julɗo on kañum, si o alaa laaɓal sellay ka o meema. Ko waɗi anngal laaɓal makko ngal ko juz'i. Ko ɗum ɗon haala kan no ɗuuɗi haa ɗuuɗi. Kono ko raɓɓiɗi kon, ko hiɗen ɗaɓɓira mawningol Alqur'aan. Kala yi'uɗo no jeyaa e mawningol Alqur'aan, senndugol nde e defte heddiiɗe ɗen, wata o newnan julɗo mo alaa salligi, julɗo mo laaɓaa, yo ñoso Alqur'aan. O newnana mo kadi yo ɗettu deftere wonde wo haray ɗe fotii ka ɓerɗe. Fii yo ɓurdu ka ɓerɗe, ko maa o wallina sababun yu'addi ilal firaq. Senndindira ɗi kanji ɗiɗi, kum bee jogitee e haqqee muuɗum. Ko ɗum ɗo woni konnguɗi ɗin. Ɗo mo bee no waawi yahude ndaara konnguɗi mo bee e dalil mo bee, mo bee ko jaabii, o ndaara ko honto yoni mo, ko honto ɗo kanko o yi'i hawranii mo, o jogoo ɗo. Yo jaɓir tun kala konngol ngol o jaɓata, dalil maggol on o maanditoo ko wowlaa kon ko honɗum. Ɓeeɗa ɓe alaa dalil hay e gooto, sinaa bara'atul asliya woni araali ka haɗa nassan wata meeme. Ɓeeɗa ɓe wi'i, maqsuudu dhaati no woodi wi'eteeɗo ta'dhimu sha'airillah, awa no jeyaa e ko mawninirten Qur'aan, etagol nde serta ka ɓerɗe julɓe ɓen hakkunde mayre e defte heddiiɗe ɗen. Ɗo mo tawi ɗum ɗo no yoni ɗum, wata o fijir meemude taw newnu yo meeme. Mo tawi ɗum ɗo yonaa ɗum, mo bee ko ɗetti wo si jokki ko ɗum lannditoyte. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Naam. Lanndal jeɗɗaɓal ngal, hiɓe lanndoo en ɗo wonndema woodi e musiɓɓe ɓe tawata si ɓe juulii subaka, ɓe waɗay ɗon dhikrullah haa naange ngen nge fuɗa, kono tawa nge hewtaali embere wano wa ndagawal. Kono ɓe immoo ɓe naafa ɗon kadi. Jooni non, yarli haray no sella nde naafee hara naange ko e on alhaali ɗon woni. Naam. Naam, alhamdulillah. Haray ngal ɗo gollal taw, ɓe Joomi men newnani ɗum ɓe, o newnani ɓe ko tiiɗi, yo Allah subhanahu wa taala newnani. Woni salatu ashuruq. No jeyaa e ko Iblisa faloto yimɓe ɓen, ɓe ronka waawde few. No jeyaa e ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam waɗayno. Si ɓe salmini subaka, ɓe tooloto ka ɓe salmini ɗon, ɓe janto Allahu subhanahu wa ta'ala haa naange ngen ɓanto qiida rumhin. Ɓe juula darɗe ɗiɗi ɗen no wi'e salatu shuruq. Ɓe seeno. Nelaaɗo on ɓe maaki mo waɗi ɗum, o windante baraaji yahuɗo waɗoyi hajju e umra, ɓe maaki tammatan, tammatan, tammatan baraaji ɗin o heɓay ɗi, hara mo ka juulirde ka maɓɓe ɗon. Kono waɗugol ɗum, naa ko weli fii koy. Woɓɓe e baqiyatu sala ton si salmini, gaynata waɗde. Sa fawi mo yo waɗu ɗum ɗon, a taway wona sama kala joɗɗinta mo ɗon haa ɗum heɓo o juula. Amma kan juulugol ngol, si naangen no ƴellitaade tun, haray ɗon ko nokku haɗaaɗo juulugol. Ko ma on ti muññito seeɗa, haa nge ɓanto qiida rumhin, wano mbaangu, wano ndagawal. Ko ɓantotoo kon hakkunde ka nge fuɗata ɗon e ka nge hewti ɗon, o juula ɗon darɗe ɗiɗi. Karamokooɓe aynitooɓe fii o julde salatu shuruq, ɓe wi'i julɗo on yo aynitu kala waktu feññinaaɗo juula e juulirde. Si tawi waktu on no waɗana, hara himo reppindira e fuɗugol e mutugol naange ngen, ka heure on waɗa ɗon, haray ko 1 heure de temps wonata hakkunde juuleede nden e naange ngen fuɗude hewta ka newnete juulugol. Bi maana, si juulaama, si feññinaama 6 heures pile, wiyaama ko ɗon wona juuleede. Shuruqu on ko 7 heures pile. Si feññinaama 5 heures 30, haray faamu ko 6 heures 30 wonoyta shuruqu on. Hakkunde juulugol ngol e ɓantagol naangen ka juuletee ɗon, ko ɗon heewi wonde. Si on ti aynitii ɗon, o tampataa ronkugol anndugol hewtii maa hewtaali. Hiɓe waɗana ɗum hittinooɓe fii ngal ɗon gollal. Ko gila non ka juula, ka darna juula ɗon. So ndaari heure hombo habbira juula, si salminaama ɗon, o watti ɗon, yo timmu 1 heure de temps, timmoyay tun tawa naangen hewtii ka wi'aa ɗon fii yo on ti juulu. Amma atto ɗon, o haanaa juulude, ko waɗi si naangen no ɓantaade, ɓantoto bayna qarnay shaytan. Ɗon ko waktu ka Nelaaɗo on haɗi juulugol, juulugol fewndo ɗon ko sujjangol Ibliisa la'iin. Haray julɗo haanaa waɗde ɗum ɗon. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Ɓe ɗo ɓe maaki ɗo ka lanndal jeetataɓal ɗo, ene ene yagli hino sella nde neɗɗo on juulata ɓaawo on almiiɗo mo ma almaamiijo, janngoowo ka suuroode Faatiha, o inna, "Kayril maghlubi alayhim wala daalliin." Yagli hino sella juulugol ɓaawo oo ɗoo. Naam. Naam. Haray juulugol ɓaawo mas'ala on ko ɓe wi'ata mo ko wara'a imamin yalhan. Ko ɗum woni mas'ala on ka defte fiqh. Wara'a imamin yalhan. Allahanu no woodi, jali no woodi, khafi. Jooni noon si tawi lahnu on o woni jali fil Fatiha, wa hiya ruknun min arkani sala, lahnu on ndaarete si tawi ko waɗoowo nafiyu ma'ana as-sala. Ino jeyaa e wowluɓe ɗum ko ɓuri raɓɓiɗude, hooten ka Majmu'ul Fatawa, Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah harrara hadhihi al-mas'ala tahriran. Ɓe maaki ala ajam, jananɓe ɓen, ɓaleeɓe ɓen, wonaa kalfe Aarabu ɗen fof ɓe waawi wowlirde no wowlirtee. Ala sabilil misal, donngal wonɓe salaade Juulugol ɓaawo janngoowo ghayril maghlubi alayhim walallaalin. Hara neɗɗo on o waawataa ɗum, maa o anndaa ko waɗetee kon. O wi'a julde sellataa ɓaawo makko. Sabu ɗum ɗo'o, si a ndaarii on o janngii daad mo oya bonni on, a taway ko halfeere goo kan kadi o wattiri, naa wonde ɗon nden o waawi janngude. Ko ibdaalu harfin bi harf. Ɓee ɗaa ɓe wi'i, ghayril maghlubi badalan ad-daad, ɓe addi laam. Hada khata. Oo ɗaa kadi si ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ko ɗum addi ɗo? Daal. Daali. Ko hombo e maɓɓe ɓuri ɗo e goɗɗum? Ko daali woni ɗo? Ko ɗum woni? Daad. Daad. O waawi daad o? Julde sella e ɓaawo makko kanko o? Si sellaali ɓaawo o ɗa? Na? Sellataa, ko ibdaalu harfin bi harf. Cheikhul Islam ɓe maaki khulaasa on ko raɓɓiɗi ko. Julɓe ɓen si ɓe waawaali kalfe ɗen ko ɓe holle. Ɓe walle, ɓe waawa. Yer ko ɓe waawi wo. Ɓe maaki no jeyaa e lahan bonnoowo julde few. Bittifaqil ulama. Ɓe lurra nokkeeli goo bi kufri fa'ilihi. E nder Fatiha on ɗi nokkeeli ɗo. Ɓe maaki ko wanaa ɗo kon. Neɗɗo on si tawii ko ajami, naa o annduɗo, naa o waawuɗo, naa o sellinanaaɗo, ɗum ɗon bonnataa julde makko nden. Si bonnaali julde makko nden, jo bonnataa julde wonɗo ɓaawo makko. Hino jeyaa ko ɓe maaki ko mo waɗi bonnay few, arugol juuloowo on jannga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, o falja o wi'a iyyaki na'budu wa iyyaki nasta'in. Ɗo ɓe maaki oo ɗo lahan, bittifaqil ulama, fa salatu hadha batila. Fal khilafu hal huwa kafirun murtad. Ko waɗi o damir fewtata jooni meɗen abada. Ka, ɓe maaki oo ɗo ko lahnun la yutahammal. So feƴƴi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, so wi iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, no fota e oo ɗa kadi. O bonni few. Julde nden kan heddata ko ɗo moƴƴugol. Ko kanko taw so o heddoto ka nder Islaamu ɓaawo ɗo. Woni lannal ngal. So feƴƴi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, o wi ihdini siratal mustaqim. O itti badal damiru jam'i on, o wi ihdini, on wawata wonde ɗon. O itti ihdina siratal mustaqim, siratal ladina. O wi'i an'amtu. O wi'aali an'amta. Ma o wi'i an'amti. O wi'aali an'amta. Ɗo haray julde makko nden boni bil ittifaqi. O ɗo lahanu accata julde nden nde sella. Ko lurra ko taw si ɗum ɗo accay mo ka nder Islaamu. Ka ko yo tuubitu kadi o naata. Mo hooti ka Majmu'ul Fatawa, telen ka mujalladu 25, hiɓe waɗi o ɗo tafsil. As-salatu khalfa imamin yalhan. Lahanu on ko aqsamu jogi. Si tawi ko o woni bonnude kon, wana bonnayɗi ma'ana julde nden, wana bonnayɗi ma'ana diina kan, wana bonnayɗi ma'ana jande nden, ko waylitugol halfeere halfeere, nde o wawata, hara kadi ko halfeere wonde ka nder simoore ton. Halfeere wonde ka nder simoore, o ittiɗa, o wattiɗa. Ñaawoore ɗo no serti si tawi o bonnu ma'ana on. Haray ko ɗum ɗo woni ko aynitete. Sen darti ka qa'idatun fi jam'i kalimatil muslimina lahu, rahimahullah, Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ɓe maaki no jeeya ko aynitante almamiɓe ɓen. Ɗiɗo piiji, si waɗama doy, tawi yer ko bonnata julde nden kon. Ɓe yaadama e julde nden, ɓay hiɓe wallondire e muɗum, ko on qaida atti walade ka qaida jam'i kalimatil muslimin, welay fi wattangol ɓe. Si dogi accidiɓe e muɗum, ko honno arirta wattirana ɓe? A jaɓa mo juulata ɓaawo ma e wattana goɗɗum e julde nden? Na? As'alukum su'alan wahida. Baynana huna. Enen ɗo. Ko welduɗen wo, ko welduɗen Cheikh Oumar ɗo. La qaddar Allah. So on darni julde min ni mi juulata ɓaawo mon, haray en waynondiri, haray en haɓi few. On añay lan ngayngu nihaiyan. Ko waɗi miijo mon ngon haaɗata ka raɓɓiɗi. Haray yo on nafitan ma yo mi nafo on gasi. Jooni non on ko aala men arano mo ne'irten kala mo luutondirɗen. Ko no moƴƴirta? Ɓeyngu ma ko yiɗuɗaa mo, wo ko yiɗuɗaa mo. So wi mi juulataa ɓaawo mon, julde sellataa ɓaawo mon. Hara e ndaaru kon no wondirton ɓaawo. Yahay. E jooni, si ɗa faalaa wattande neɗɗo, sa dogi mo, a waata mo wattande. Yer o waɗaali ko karamokooɓe wi'i bonnay. Wata an a faamu bonnay. A siwaa hewtude anndude ko bonnata. Wowloowo ɗum wo yo lanndo, so o heɓii karamokoojo wi'uɗo mo wi'i "Ghayril maghlubi alayhim walallaalina", julde makko nden boni, hara yo addu dalil makko on ɗon. "Ghayril maghlubi alayhim walallaalina" bonnay julde nden, ko daadi itta laamu adda, ajamiyun laysa bi arabi, hatta al arab qalla minhum man yutqinu daad. Ka qurraa'u ɓe donngal wonɓe janngude ɗo Qur'aana, mu'tabarun, daadu maɓɓe ko yaafaaɗo. Ka annduɗo makhraji makko on wo, min aysaru aw yumnaha. Yo daro ndaara so yaltinay mo ɗon. So yaltinaali mo ɗon, ko goɗɗo goo woni yaltinde mo waawi on. Ɓeeɗa kadi ko on ɗon waawi. Yo wallito ɓe, ara awa haa ka o woni ɗon. Wanaa ɗo yo wallito ɓe haa ɓe hewta ka ɗaɓɓaa ɗon, hay kanko o hewtaali tawo. Ka mo waawi ɓe hewtindo hewtaali. Jooni non taw si ɗum ɗon bonnay julde. Taw si ɗum haɗay sellugol julde nden ɓaawo makko. Ala qawl irtibat salati al-imami wal ma'mum, hal baynahuma irtibat? Ala hadha al-qawl la yabtul. Ɓay julde imamu, faame moƴƴa maandito ɗon. Hino bona hara julde ɓaawojo bonaali few. Julde ɓaawojo no bona hara julde imamu bonaali few. Fii honɗum? Amirul Mu'minina e ngurndan maɓɓe ɓe holli ɗum. Summa ajma alayhi sahaba qatibatan. Ñande ɓe finunoo ɓe ari ɓe juuli subaka. Tawi hiɓe haani lootaade janaaba ɓe yeggiti. Ɓe julni julɓe ɓen haa ɓe salmini ɓe annditi. Ɓe hootuno ka suudu ɓe looti, ɓe arti ɓe juuli subaka on. Ɓe wi'aali hay gooto juuluɗo ɓaawo maɓɓe yahe looto ɗon ma salligo ɗon juuli ton. Fii on julde maɓɓe nden kamɓe imaamu on ɗon hari selli. Mo yeggiti salligaaki juuli, julde nden no selli. Salligiiɗo juuli ɓaawo makko, julde mum sella. Jooni non ko non irtibaat on, oo ɗoo waɗi ɗum ɗoo sella tun, julde sellata ɓaawo makko. Ɓe wi'i, "Kullu man sahhat salatuhu, sahhat madha? Imamatuhu." Si julde makko nden selli, sellay juulugol ɓaawo makko. Sa wi'i sellata juulugol ɓaawo makko, a wi'orii ɗon julde makko sella. Ɗum ɗoo ko ko haanɗen janngitude. Yanñen kala ko karamokooɓe wi'aali bonni julde nden, tawi wi'u enen bonnay. Kala ko ɓe wi'aali en, wata juulu ɓaawo makko sabu ɗum ɗoo, wata tinno faama juulataake ɓaawo makko. Mo jannga si tinnike o bonnay. Faamike? Haray hooten ka Majmu'ul Fatawa e juuɗe Sheikhul Islam Ibn Taymiya, janngen ɗon mas'ala on, ndaaren ko ɓe wi'i kon. Si en gaynii ɗon, hooten ka Qa'ida fi jam'i kalimatil muslimin. Qa'ida arano on e nder deftere nden, naraha kayfa qa'ada hadhihi al-qa'ida, kayfa nata'amalu ma ahli al-bida'i. Ko honno gollondirirten e maɓɓe fi salawat wa fi ghayri salawat. Onsay en faamay ko honno warreten si tawii ɓe annda yer no heddii ka wonnen e maɓɓe haa ɓe annda. Ala kulli haalin, ɓuri moƴƴude e ɓattaade e diima dogugol ɓe accida ɓe mum, kamɓe tun ɓe waawataa anndude. Alaysa kadhalik? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Naam, hay lanndal jeenagal ngal, o ɗo lanndiiɓe ɓe maaki neɗɗo on, o huma suumaye ka makko, bi maana o sullo ka makko, tawi mo voyagude e leydi goo. Jooni non ɓaade o sulli, o yi'i ka leydi makko, o hewtoya e leydi goo, o tawa ndin ɗon ko ñalorma. Leydi makko ka o iwrunoo ɗon, tawa ɗum niɓɓi. Jooni ko honto o jokkata? O taƴay sabu jokkugol leydi makko ndin ka niɓɓi gaa, ka o sullinoo gaa, Kaa ko ma o habbito haa ndin leydi ndi o yahi e mu'un niɓɓa, kanko kadi o taƴida e ɓen ton. Naam. Naam. Haray oɗo masala karamokooɓe ɓen no waɗi mo dirasa. Ɓe wi'i ko raɓɓiɗi kon, korka ko bi itibar az-zaman wal makan. Ka wonɗaa ɗon, ino mari dawru moolanaaɗo fii julde, fii korka kan. Si neɗɗo humii e nokku, o sullike e nokku, o humi, o setike setewu, tippinayngu mo nokku go'o, o tippoyke ton e heure mo tawata ka sika ka maɓɓe nun, haray ni huntanooma, naafanooma, ka o woni ɗon. Naange ngen mutaali tawo, taƴaaka tawo, ko yo yaade e maɓɓe haa ɓe taƴa sotta. Ko waɗi nde tawnoo ko to o humi, ka ɗon humi ɗon o humi, ka o woni ɗo, naa ka o humi ton o taƴirta ɗo, ka o woni ɗon ka taƴirta ɗon o taƴirta. Si naa ɗum o ñaamay ñalorma suumayee ka ɓee ɗo kañum. Ñalorma suumayee ko on ɗum jokki, ko heure on, kaa ko naange nge? E nge muti? E si nge mutaali non, ko on no ñaamirta ɗon? Hinde ɗa renti nge ɗon. Ɗum no yaata. Si on tii humi nokku, o woni ɗon heure on yoni nge muti ɗon, o taƴa. So o eggi ɗon, o yehi e nokku tawi ɗon mutaali taw, o habboto haa ɗon kadi muta, o taƴida e ɓen ɗon. Ɗum ɗo woni khulasa. Faami ko? Wallahu taala a'lam wa a'lam. Ƴetten gootal daroɗen. Wona 10 darnde. Alhamdulillah. Naam, lanndal 10ɓal ngal, ɓee ɗoo ɓe lanndi, ɓe wi'i no woodi e sonnaajo mo tawata mo ƴettanno moodi makko reedu. Moodi makko nawni e nder ɗum o faati. Jooni non ɓaa o faatike, jooni on ɗon ɓiɗɗo jibinaaɗo yarli, kañum sonnaajo on hino waawi innitirde ɓiɗɗo on ɗon moodi makko faatiiɗo on. Bi maanaa yarli sonnaajo on no waawi innitirde ɓiɗɗo makko on, baaben ɓiɗɗo makko on, baaben baabaajo on faatike. Naam. E ɗon no waawi wonde naam, no waawi wonde kadi laa. Donc ko jokkata ko qaida shar'iyya, maqasidu sharia, ko ɗaɓɓaa kon, heɓuɗo sifa on ɗon masiibo, no lanndii suno makko ngon deƴƴinee ɓutta. Si tawii innitirgol mo, boobo on moodi makko, haɗataa ɗanningol suno moodi makko ngon, no selli ka baaba boobo on tigiri innitira hoore mum ɓiɗɗo mum on hara mo wuuri. Ka sella, tabita alayhi salam. Tabiti. Muhammad ibni Muhammad, Abdullahi ibni Abdillah, no ɗuuɗi dolle dolle min as-salaf. Hara ko kanko innitirta hoore mum ɓiɗɗo makko. Kono selli na non no yiɗaa. Ko mo waɗi na ya felu mo wi'ataake waɗe. Mi faala en senndinire. Mi wi'al ɗo yaha innitiren ɓiɓɓe mon ɓen hoore men de. Ko mo waɗi o felataake. Kono noddantaake waɗe. Ko waɗi on anndi ɗum ko garibu yimɓe ɓen anndaa ɗum. Kala waɗoowo garibu hakkunde yimɓe ɓen, man ata bil garibi fa alayhi al burhan wal bayan. Si a alaa noon, si na men nanno ɗum ñande goo e hirde jemmaare, ta memmi. Ñande goo men jooɗino e hirde. Lanndal lanndaa ɗon ɓe jaabi, ɓe wii no selli. So wii ɓe adduno dalil, a wii, "A, mi yeggitii, ta memmi sifa ɗi." Man ata bil garibi fa alayhi madha? Al burhan. Ɗum ɗon hino selli waɗugol. Ko wi'anten sonnaajo no selli ka o innitira moodi makko feƴƴin ɗon ɓiɗɗo makko mo acci ka reedu makko on. Ko waɗi asli inɗe ɗen, si nde selli, no selli innitirgol kala innitiraa. No selli innugol kala innde nde shari'a jolnaali wii wata nde inne. Ɗum ɗon no selli. Kono noon si tawii innitirgol mo baaba boobo on, tuma o yi'i mo woo, huɓɓay suno ngon, huɓɓay ko wi'aata huɓɓu kon, e haɗay ɗaanoo ko shari'a on wii yo ɗannine kon, haray ɗo sellataa yo innitir mo. Si tawii noon ɗum ɗon arata, haray hootay ka asli, sellugol, newnugol, innitirgol neɗɗo taw hoore mum ɓiɗɗo mum, Ko wano non kadi sellanay sonnaajo on, o innitira ɓiɗɗo on kala mo o faala, hay si ko baaba makko, kono hara hewtoyta haɗugol ko sariya on wi'i yo acce kon, woni irintingol suno ngon. Si ɗum ɗon addanta mo sellay, si tawi non tuma o yi'i mo o ko yo annditu ɓeya, o suno, o aana, o wulla, ɗon haray ɗum ɗon ko ɗaɓɓaa ɗum yo accu. Ko waɗata ɗum ɗon kon o newnantaake on say yo waɗu. Faami ke toɓɓere nden? Haray daroɗen ɗon en heɓii ɗe 10 kadi. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala nde o hawrindin tan ko yiɗi o welaa. Kala ko woni e muɗum ko hawrondiri e diina makko kanko, kanko walliti. Kala ko wopondiri e muɗum, ɗum faandaaka ɗen toro mo kanko subhanahu wa ta'ala, yaafaneede e faamineede e jokkugol ko nafata en kon. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa nisbatul ilayhi aslamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.